li buso kange toro be gorko mandulu maji funebe golle kambe darne man jodi pewi waktu je asapo bili hoje maji joyi tengure ngudo e lamurgo leydi min Senegal din waktu je taska matunto dingira libe charno jelelu dine ba waktu je asapo bili hoje maji jegom tengure ngo e ngodo wuro witengo kelle belti kele belti en celo nangal besgu kelle belti nabe to mbawi jokadi jokli ne windere ko be jago jindra subhanahu wa ta'ala pulango jokadi jokli ne windere ya taw ni kala filino coftale cellal bon be pinino e bukkono de café tuba be taybe be kingili ba be hajji samba apuleje kono moni kala en yidino jomiraado subhanahu wa ta'ala wadidan mara sabbi wala da habbi kaburje demgal pulara caggalde godden e ndudo leru wieteno setto balde mudum sappo e nayya tengo rengo hitande ujunnaje dide e nogase go ina hawri e lewru nay bir ko ni ina hawri nyalande an jaslade ina hawri e nyalande an jaslade be nyaago jibra subhanahu wa ta'ala humbir mon tor mon jamtele kisare ajende caggalde jabdo non baddo de alaji samba yaare keton caggal dilledde e dirali buji e bujade non de wasatawde monen hamba wen yutu yaade paden basiraji gardindi kaburuuji min holto pullodena ceerno lajji amadou tijjani ba khalifa teddugo medina gunasa mo tawe tonto wuro men teddugo medina gunasa heppu bilambe jita holto jabanta yaban tuntu diwan bo dar holko jida wiide holtama de atew ko hude sature tonto diwan bo dara caggal tiskade darangal ine wadi jawdi e odo sako de jawdi holtama de memata ko caggal londe tiskade hade akwarka fadade wonno kilo ko temedde nayya mbudu sefa ko holtama de odo sa tawi a wadani 3000 woni temedde jego mbuda wa hebde kilo te wadi ine tiskade tuntu diwan bo dara tew satude ton e odo o saha heppo bilam bejita holto jabanta yaban tuntu diwan bo charo ya siri mera holko jida wiide kamen debe kolleti catiraado gondi ina foti bindi lawca gallonde be bannoda bani hulitama de abe keba ndiyam kono ndiyam dam de ina jilli isa no sabi de be kolleti ardi bede mbawata wallo debe kala essa taw ndiyam dam ina gasa wonde da wayno be jidni kono ben ina gasa wonde nanani ko be kala ko kambe debe mbaddi hanki jonde e jungo e faandu kutini yoga e jandi yankobe kono be kolleti de be jobata facturage mabbe kono kala kadi biido ina reppa ha ara kupa contrage mabbe ina gasa wonde keba hen ka yidano wadde non be kolleti kambe be kupetake be jobata facturage ak tanka ndiyam do rewna kala wol ijjam wadde kay to ndiyam mo jaani jarani ko don no yoga heppo bilam be jita holto on jabanta yabanna tuntu diwan bo medina gunasa holko yida wiide a caggal de taska de hanki kabende be nyaldi ko e kupiraje kura catudi caggal don de taska hen hewe de ina jogino kuman galasuji jade ko taggal jom hubata boto mudum ara ha yoto de hayri ke ba don ada nganyo hore ada bojja gara boji to taggal lol tiskade hanki abe nyaldi ko e kupira kura chatudo tonto diwan be medina gunas kon debe mbadi e rango e sen lekne wawata wallo debe kebe ko be jili e der leru korka het hen hewbe de ko hen pawi ha juji e hamuji amumen ko kambe de yobe pamma yele gasa wonde ko sokli a galas wala ko sokli kura e leru korko ini hinno sabi de so tay kura o jogaake dole ina gasa wonde be kebata nobe an jidiri wadi tiskade odo sa tonto medina gunasa akura o ngakkude no fewi heppo bilam bencita holton jabanta yabanna tuntu diwan bo parcel asini gotal e ledde lamorgo leydi men Senegal lawol ko jida wiide japuno fo herta de mi fira mi faccira mba fam de ketotira bangi noppi ma caggal de tiskade hulbe ni wadi ton odo de ko debbo mawni ko o yiwi pakaji ha watti ndade to godol ijjam holko sabi wadde beldal ala don ina gasa wonde taw ko beldal woni ala caggal de ne hollita o haali hede makko nangede ko sabi o wari ono wi onde wirti a mambo ɓiñi mo tondurte kadi woni e sittade mo ijjamata ɗum non de kanko ne no natti ɗum wawde munjo yi adoy laɓi o waɗi e wofde oɗon on de holtabanani e juuɗe safroɓe kono kankone de ambon e juuɗe dediɓe holno o wiyete ko Hammed Kan Hammed Kan hollitama de kanko waɗi ɗeɗon o gueɗe heppo bilam bejita holto jabanta yaban tonto diwan be medina gunasa gide kan hulbini wadi tonto medina gunasa caggal teska cukalel jaroyel e yeru dubi nay caggalonde holitama de jinnabe ina goni e foftade tagal ko lewru korka wona holtama de cika cukalel ko pijo ngel dek harmeje jedi cukalel fiyani ko en der woyndu naati koko nanna ton walla ala en ganda ko holtama de cukalel ngel ala no ngel foti ina gassa wonde hen hewbe dembi o wato nandu koy makko suwa ko sukabe be fijade be nanni bo ton walla kono non kanka wanan ton hoore makko caggalde teskade woyndu muluji e towde kono holtama de caggalde be goni e dabbinde be ko yide mo ha dum wadi fayre e mabbe dekete yo cukalel nan der woynu nyele caggalde be jitata cukalel
wasi fitadum holtama de ko sappo are don ngel don cukalel nayi dum ton to suudu safrede medina gunasa kono a bed e lokso holko nani to cukalel ngel kono yo Allah yurmo o yafo ngel don wade ko tonto medina gunasa heppo billa beccita holton jabanta yabanna tonto diwan mo Podor Linguère e holitama de bo ladde wonde don de wat bune kobe ina chomo don kala esa ina tampine yoga e tefan kobe rewobe don tagal don de taska kabe de be mbadi e rango e damu leydi men Sénégal de wawade sembinde anden ka e kisal e don diwnu tagal taska de kambe wat bune kobe jogi ko oto mabe an jaho dugel stawi ngeni ka jom kopereje be palatoma e lawol tebe jogi ko kaptorde badde fayde no de kamene de wadi a e tawteɓe tun to diwan bo lawol hakkude Podor e Linguère heppo ɓila bejjita holton jabanta yaɓonna tunto o diwan bo Salum e ngoɗo wuro widengo a banjabi e holitama de caɗele jiyama toon caggal de teska holitama de widengo a banjabi caggal nde teskade leyɗele mabɓe hewde kine abbo e etteruji nogasa hettede fawede e juuɗe woɓɓe kamen de ɓe mbi tati memata joyi saka ine gonta jeetati ɓi ɗum wawa wonde caggal teskade kamɓe koɓe jomen jawdi en wadde noon so tawi ɓe jaaɓi ɓeɗon ina dokke koyin abbo e etteruji nogasa no wawa wonde nde hoto jawdi mabɓe wurata tagal nonde ɓe mbaddi poɗɗe ndure holitama de jaseje e juude waɗi gañiɓe kono holitama de oɗo sa hen hewɓe e mabɓe pawama jungo handare hol hen wonɓe e gonga heppo ɓilla beccita holton jabanta yaɓana tun to diwan bo ke duggu holko jiɗɗa wiide to hollitama de caggal teskade toon ko nokku kaƴe gulɗo jaw e ko hollitama de hebde toon galas ko hunde a satun tun to diwan bo ke dow joom so tawi hoori ha nangue fadima e debdeɓe wona kay miijade holko foti waddude e nde ɗo follere ɓoɗum ha wawa ɓumnude goddolla muɗum caggal teskade galas e sattude oɗon no diwan heppo ɓila beccita holto jabanta ministre Moutar Ba e kalfinaɗo coftal ɓalli caggal ɗo eɗen gandi fitinaji bannoɗi ɗo e lamba ha bon to Pikine e arène national holitama de ha sukaɓe bonɓiniɗiji hen heɓe de wonde e bonude sisuji no saabi de kanko nde wi kala hen mboɓe nangi ma lawol wal ko foti wadde ko gon holitama de ina hulani haade station artirde base caggal ina teskade ko 30 milliards waɗano hen ɗum fo de ha lamba wawa hitade hoore mum kono so tawi kay ɓe gasat ɓe ina gubba est ce que ma waw ɓamtade heppo ɓilla beccita holton jaɓanta yaɓanna tonto diwan bo Salum holko jiɗɗa wiide caggal nde teskade Salum ha yaɓanma toon to banggue waalo ɓeɗo remannoɓe soble kamen de e ɗeɗo balɗe aɓe jinno wonde e tikkere caggal ɗon nde teskade prix soble o e wonde less kamene de hollitama de ɓe mbi yoɓe ɓeyden seeɗa caggal nde teskade prix soble tawi ko kilo o ine jara 40 e buuɗi joyya walla haani e 50 kono hollitama hen heewi kadi ine bona e juuɗe mabɓe wonde mbaɗi ɗaɓɓade e laamu leydi men Sénégal nde wawata sebbinde kamɓe remoɓe ɓe heppo ɓilla beccita holto jaɓanta yaɓanna tun to diwan mo Casamance holko jiɗa wiide caggal teskade ngaluji mabɓe nannan bona e juuɗe mabɓe caggal kay ngalu walu woni ko e gabɓe mum kamɓe de tawateɓe to diwan mo Casamance eɗen gandi ɓe jogui ko de guese kewɗe ko wayno darkase e ko wayno mangoje kono holitama de wono sa mangoje nana caama caggal nde taska leɗɗe ɗe hewde mangoje yata ha ɓoyen jiya catal goyto yende e mangoje muɗum jawdi wadde hen ada wadde noon ko ngal woni ɗon e bonde ɓe mbaɗi ɗaɓɓade e laamu leydi men Sénégal nde wawata walludeɓe kala sa heppo ɓila bencita yimɓe jeeya ko lakata ɗum jedɗi godani Alhaji Tijjani an cuuɗiɗo leppi leydi kono ha joni nde o yimmotako e ɓerɗe fulɓe e mbaɗi kufdiri nde o jibina ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi o rutti e jommakko hitande ujunnaje ɗiɗi e goho Tijjani an heeɓi wurde ko duuɓi capanɗe nayyi e jeegom wadde ko rutti faade joni ko heeɓi duuɓi nogas e nder leydi ko nde hollitama de wadde hande tigui woni ñalawma Tijjani an ruttino e jomum yo Allah e nduɗo lewru balɗe muɗum 14 wadde yo Allah yurmo yaafo kanko gaari gamaji gamdule no mbiɗe ni wadde so tawi anani Tijjani an cikka ko gurɗo duuɓi temedere ala wadde neɗɗo tawi aɗa wuuri aɗa foti namdade hoorema namde ɗiɗe somi waɗani joni holle mbaɗami so tawi mi waɗani min poɗɗo wadde hol poɗɗo waɗandemi wadde ko ndeɗon no Tijjani ndeɗon yiyande Tijjani an joguino Tijjani an sikki ala wiyete ko Abou Samboro Barka an kono ɓuuri ɗo lirde ko Tijjani an te ko kodda jinnaɓe makko kono kadi o rewi ko e Sadio kanko Tijjani an woppi hesniɓe ɗiɗo woni rewɓe ɗiɗo woppi e dow wertago leydi kono woppi sukaɓe jeenayo e goto o ko luuti o innirama ko kanko Tijjani en
wadde noon ko hande tigi woni a ñalawma tijjani ene wadde noon yo Allah yurmo yaafo mo harnamo aljanna kono kadi toon wona foftorde makko kala sa no mbiɗen ni o jibina ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyi e joyi o rutti e jomma ko hitande ujunnaji ɗiɗi e goyina hawri e nduɗo leydi wiyeteno setto balɗe muɗum sappo e nayyi wadde tijjani an o heeɓi wurde ko duuɓi capanɗe nayyi e jeegom ko rutti faade joni ko duuɓi nogas waɗi e nder leydi kono ha joni omo hesɗa kala e saha e ɓerɗe fulɓe e pulago e mbadi kubdene kala to jande pulago yooɗi garɗi haqqille ma dogat e tijjani an hen hewɓe waɓeɗe amen ni nina gasa wona tijjani an ruttoto e jomde taw ko sukaɓe kono on ñalawma teddino e mumen ha no fewi wadde noon yo Allah yurmo e yaafo harnamo aljanna yo toon won foftorde makko on jarama e kettuki